nde laati ardiiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmed Tinubu ɗo ha diwal Lagos hande ko ɓurata Asaweere. Ballowo maako Alhaji Kashim Shetima on ardi jami'en gomnati yahugo ha babal Sallikere Abuja laatingal ha dow buwangal Airport Road. Nder jami'en gomnati ɓe ɗofti Kashim Shetima warugo ha babal Sallikere majum woodi ministajo cakol kubaruji Alhaji Mohammed Idris be ministajo hakkilenki shanu ndemri Senator Kyari hawtade be nanta Senator Danjuma Goje. Limanjo nder liman en julurde Abuja maunde wato National Mosque Professor Lukman Zakaria on ardi ɗum naafi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɓaawo silmingo Professor Lukman Zakaria fintini ummatoore julɓe dow ko julde layha sawi. In remembering the day that Allah commanded his prophet Ibrahim to slaughter his son. En ɗo kirsa jawdiri mbaala ngam numtuki ɗootanki umrore Jawmiraawo nde Annabi Ibrahim alayhi salam ɗootani dow o hirsa ɓiyiiko Isma'il. Baba be ɓingel fuu notani umrore Jawmiraawo. Kanjum waɗi Jawmiraawo ceniɗo sanjani ɓe be jawdiri mbaala na ɓiɗɗo on. Ko en famata haa ɗo woni so ni en ɗootani ardiiɓe men en gi'an boɗɗum, so en luuti en keɓata ko giɗɗen. Hande miɗo fooɗa hakkilo ummatore lesdi ndi fuu nanana gomnati tiiɗana kuuɗe boɗɗe heɓa kuuɗe ɗe gomnati huwanta ummatore wanga, so that the efforts of the government will be seen in the public, not to sabotage the effort of the government. Kanko ma yaake o wolwanno Kashim Shetima tefi kawtal hoore ummatore lesdi enanta wawuki ɓaawo gomnati mofgal lesdi les jagorgal Bola Ahmed Tinubu. I would like to call on all Nigerians to rally around the president for us to reposition our nation for greatness. Miɗo ewna ummatore lesdi fuu mbawa ɓaawo gomnati ngam yaruki lesdi men yeeso. Ko hawrindiri en ɓuran ko sendindiri en. Miɗo yetta ummatore Naajeeriya fuu dow baawal ɓaawo ngal ɓe dokki gomnati amin. Miɗo ewna en kawta bana haɓɓere burɗi en tiita ɓillaji gannuɗi lesdi meɗen jotta bana soyde rento be soyde kuuɗe be ko nandi non. Miɗo tabitina on no jemma juutiri fuu wetan. Be rest assured that no matter how long the night is, it must give way to the light of the dawn. Ɓaawo habbirgo be ummatore Abuja ha pele Sallikere Abuja, Kashim Shetima dilli diwal Borno ngam waɗugo siwtare julde haton. Iga Abuja, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.